بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الله كي لا إله كان غير ويد على إلا هو سوانا كنيم والله مي وندري الله لا يجمع أنكم أورندين أمراد قبل من إلى يوم القيامة في ودين يوم درنغا لا ريب فيه سكي على يوم أوكو ودتا ومن أصدق على بردو غوندود من الله الله كي حديثا يوتر هاي غوتو قراني الله غوندود يوتر on ala ولما رجع ناس من أهد يمبي أمي هنكاند والد أهد اختلف الناس فيهم أي وجول بي لورندري الحال نافقه هنكاند أني نافقه بي جاها والدتو نافقه بي غارتي تالي wondude mabbe to waldi to gartiga nde julbe be garti to Madina be badi pecce didi ko fariqan fedde hen wotere wi ugtul hum warbe wa qala fariqun fedde wonde wi la sokhla tan Allah jippini ay galo Allah wi fa malakum hol ko hebi on onon julbe fil munafiqina al hali nafiqiyabe fi'atayn odon bada pelle didi be don biya bare be ne biya goppe be on ganda wallahu Allah arkasahum kanyum woni duttudobe bima kasabu sabako be paggiti e keferu e gofi Allah wi aturiduna onon kam on muyan anta dune pewno to man adallallahu ma Allah majini ma Allah majini ra fewnu dum ha Allah majini be kambe wana onon dum non hoto bade pelle aha wa man yudlilillahu kalama Allah majini kay falan tajida lahu sabilan ajana tadullahu fewde pewal waddu be jidino kambe nafigebe law takfuruna hanino onon julbe be on jeddi kama kafaruna be jeddiri fatakununa gonon sawa an fodbe e kefer dum woni sago mabbe ko jeddon ne be jeddirni bele onon fo gonon heferebe fala tattakhidu minhum onon jogirde e mabbe awliya abe ganduda ko wallitibe odon pennina dum limanagal hatta yuhajiru habe pera fi sabilillahi edina Allah habe perana limanako fa in tawallaw sabi nunkitima be nyibi e ko be gone dow mum Allah wi on sahafa khuzuhum nangebe ndehebe waqtuluhum barebe haysu wajadtumuhum kala do tawdon be wala tattakhidhu minhum hodon jogirde mabbe waliyan be ganduda ko wallidibe wa anani waliyan be odon gonda wala nasiran wana be odon ballodira oto jogirde be oto be anani illa alladhina sawana be non yasiluna be ganduda be ene joni ila qaumin fewde yimbe baynakum hakkune mun wa baynahum hakkune mumen misa gunne ene don ahdi ben kam anani dey ben kam hor kabe mumen anani jogi heferebe ene baddayne la dal ahdi kabata e mum mballata kabowoy mum bimi kabata e mum mballata kabowoy mum nela don wiye minnene mi habata e mon kala kadi mo mol don mi habata e mum kala mulido on mi habata e mon mi habata e mudum kala mo jimgo mol don mi habata e mum minnene on kabata e am e kala kadi mulido mon kabata e mum dum woni illa alladhina yasiluna heferebe kala tawdo men nangebe so wana non taw ebe joñoyi ebe baddu don malde on kabata e mumen fami walla fama ben sebe joñi me ben to made ben haydara ben joñi be ben hor made ben haydara aw ja'ukum walla ben be ganda ene ngare mon wa hasirat ene bitti suduruhum beccu an yugatilukum pour habde modon ene gagne habde modon ene ngare mon ene gagne habde modon beccu mun bitti pour habde modon jida aw yugatilu qawmahum walla ene kabay koreji mumen pour anje habde modon ben ka to kabe mumen ngare mon jida habde modon walla ene kabay koreji mumen pour hor koreji mun kabe modon ben ko kabe mumen on pami wala pami fala tata'arradu ilayhim oto gardu de fewde be bi akhzin wala qatlin oto nange be hoto barebe wa hadha no wama ba'dahu mansukhun o wi odo aya non e aya garowo caggal makko ko nuskhado o nuskhira bi ayati sayf Allah hankane faktul mushrikin haswajatumuhum hankane gasi walaw sha Allah satawi Allah hajinu wurtude e modon la salladahum alaykum ma Allah wurtube e modon so Allah wela ma wurtude e modon ma wurtube e modon hokka sembe dow modon kono Allah wadani non dum non fala gata lukum den be kabay modon Allah wi walakinahu lam yasha'hu Allah hajani dum fa alqa fi qulubihim ar-ru'ba Allah weddi e berde mabbe kulul berde de ngoni gaftade Allah wi fa in i'tazalu
qatalukum sebe ngoppi on falam yuqatilukum be kabane mon wa algaw be beddima ilaykum fewde mon assalama beldal en mbiyata maslaha qad ja'ala fama ja'ala Allahu lakum Allah wadanani on alayhim mabbe sabilallahu so tawi be ngoppi on be kabane modon be jabi wadde maslaha baddude modon Allah wadanani lawol nangude bolon barabe satajiduna ma on taw akharina wadbe yuriduna ene muuyi an ya'manukum ne kolnata on ene peññina limanagal e modon wa ya'manu so jehi badana hoolare qawma hum yimbe mum so kooti ton be ngoni masalan bani asad en e bani ghadfana en ben ngara e modon ƴetta autorisation ngaji koye mumen ƴettana koye mum bandirabe men autorisation ngaji pour yidde waddude modon maslaha kono kullama ruddu kala ne be dutta ilal fitnati fewde e fitina fewde e keferu urki sufiha be jana e keferu he ko buri sattude ne be janirno atan fa illam ya'tazilukum beedo so goppani habde modon wo yulqu ilaykum salama be beddaki fewde mon waddude modon maslaha waya kuffu aydiyahum be curani juude mabbe ga modon Allah wi beedo fa khuzuhum nangedumen waqtuluhum barebe haythu haqiftumuhum kala do tawdon wa ulaikum beedo modon ja'alna lakum allawi min badani on alayhim dumumen suldanan dole mubinan pen en badani on dalilu e mabbe e wardebe e nangudebe sabu hoto mabbe beedo e baddal mon maslaha sebe jehi be keblano on pour yeddiyande modon dum nawata be badde mon maslaha be jetta autorisation ngaji be jettana bandirabe autorisation ngaji kol non be dokkombe dum don so on jehi sebe jehi be pewjo yande e modon be keblano on pour yande e modon Allah wi beedo kala tawdum dumen nangebe piibe hacce ke jogo وما كان لمؤمن هانان جلد أن يقتل دورة مؤمنا جلد إلا خد أن سوانا توتنان هانان جلد ورد جلد سوانا توتنان ستويتنان ورينان توفان تاك ثم كما لا فواوه ومن قتل مؤمنا كلم وري جلد خد أن توتنان كهوف ومو raddanno lella walla ma raddanno ngirja o felli dum yane neddo goddo filti yane neddo goddo ala ko waawi hen walla o mo soppanno lek jambere solti yane jambe yane dande neddo wari dum fatahriru ragabati o do ko dimdingol dande mu'minatin juldo wadiyatude e iddiye musallamatun jebbilteedo ila ahlihi fewde koreji balado afame o do so tawi awari neddo atinani arim ina dande kordo so gayni wal dane maccudo sa gayni bada iddiya illa an yasaddaqu so wana koreji di jaafo so koreji di jaafi mo kama kasi afaabe sariya non wi ko temedere ngeloba nogas bintu makadin nogas banatu labunin nogas banu labunin nogas haqaiqa dimdindi nogas jazaa'u culdi afaabe ko annaha non ala aqilatil gasili anani dum do de ko koreji masalan anani de bardo o ballata dum ben ballatam tajane fodde duubi tati o mo yeba so gasi tawi non anani de ko galo ko fecciri hitan tan o tajante so tawi koreji di piyi gaddi donki timminde kes burne woyde ittoye toon so gantini kanko bardo o ƴewano dañir fo yoba fa in kana so tawi laatima baraɗo o min qawmin o jeeya ko yimɓe ɓe ganduɗa adu win ɓe ganduɗa ko añɓe lakum wonande on kono kanko baraɗo uhu mu'minun julɗo o jeeya ko daabiya hoore fonde kono daabiyanaɓe ko heefereɓe kono kanko julɗo kanko baraɗo mo tinaka o barɗo mo o ko julɗo baraɗo o ko julɗo kono baraɗo o jeeya ko daabiya Allah wi ɗon tawde daabiyanaaɓe bandi ko en ɓe ko heefereɓe ɗo fa tahriru ragabatin tan ɗo ko rimɗinde tan daane maccuɗo gasi iddi ala nde wonno sen nawi temedere ngelaɓe en totti heefereɓe ɗiɓe mbaɗɗo gelluɓe ngara ɓe jana e meɗen ɗum siirani ɗum ko kafara ala ɗo ɗum kay ko nita imi ala gatili kafara wala diyatu
iddi ala ɗo tusallamu ila ahlihi ala li hirabatihim sabu wonde ɓe ruggenkoɓe wa in kana so laatima baraɗo o min qawmin o jeeya ko yimɓe ɓe ganduɗa baynakum hakkude mon wa baynahum e hakkude maɓɓe mithaqun ahdi nan ɗon en badde maɓɓe kamɓe daabiyanaɓe keɓe heefereɓe ko gonga kono en badde maɓɓe noon ahdi en kaɓata e maɓɓe ɓe kaɓata e meɗen eɓe gara jeere men eɗen jaaha jeere maɓɓe joni baraɗo o koye maɓɓe jeeya ko juulɗo kadi ɗo fadiyatun ko iddiya musallamatun mo ene jebbile ila ahlihi fewde koreji baraɗo o ko ɗon oyan a faami fadiyatun musallamatun ko iddiya mo ene jebbile ila ahlihi fewde koreji makko hol ɗum tataɓal iddiya julɗo wona iddiya juuɗo temedere ngeloba kanko ko capan tati e tati e tataɓal tawde ko yahudiyanke walla ko anasaranke walla ujunnaje 12 tawde ko majusiyanke wa tahriru e dimɗingol raqabatin dane mu'minatin julɗo e dow barɗo mo o wimo yo teƴo yo umɗo yo faman lam yajid mo dañani dane ko ene rimɗina sabu hattade wasde jogade ko ene rimɗinira sabu wasde mo jogade ko omo rimɗinira a faami walla o dañani masalan ko omo sooda fa siyamu shahrayni ko horde lebbi ɗiɗi mutatabi'ayni ɗi ganduɗa ko deggodirɗi tawbatan ɗum ko tububuya min allahi ummarade to Allah wa kana allahu serani Allah aliman ko ganduɗo tago makko hakiman ñeñuɗo wa man yaktul mu'minan kala mo wari julɗo mutaammidan ene teyi ko wari ko piiɗama ko ene waramo ko ganduɗa ɗum ɗo ne wara neɗɗo lofɗamo jambere walla piiɗama laɓi walla pelluɗamo teyɗa ko amma tawi piiɗama ko aada yarani ene wara ko ene hello en aada yarani warde karwa ɗum ɗo ɓoggol tan mbiya neɗɗo sat tan maaya hawra e ladial maaya aada yarani warde ene waɗa foof yerƴude neɗɗo tan yana tan aada yarani warde ɗum so tawi ko ɗum mbarduɗamo ɗum jiida ko piiɗama ko jananɗa ɗum ɗo sa fine tan wawi mayde heddi ko Allah wasa wardema ko ɗon wawi mayde ɗum mbarɗama fa jazauhu on jobdi mum jahannamu ko jeygol wiyete noon khalidan so naati ko casowo fiha toon wa ghadiba Allahu alayhi Allah tikkanimo wala anahu Allah huɗimo wa a'adda lahu Allah heblanimo azaban lette aziman ɗe ganduɗa ko mawɗo on kadi Allah heblani ɗum ɗeɗo bone a faami ɗon bismillahi ko noon wa hadha ma'ulun mimma yastahallahu aywa aw bi anna hadha jazaohu jobdi makko ko jahannama in juziya wala bid'a fi khalaf alwa'di e qawli wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha hawanaki ɗum ɗon Allah wi ina yaafo mo rewani jalan ha may so welama mo yaafade wana bismillahi ko noon aya garowo o woni sababu jippademo ko goto e sahabaɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama nelaɗo nelino sete muɗum yo jaa kaɓoye ɓe pay wuro woto eɓe jaha toon leñol ne wiye bani murrata en wona awnu ene wiye murdas ibnu nahika noon o wiyete o jaako nokku ne wiye fatku rasulu sallallahu alayhi wa sallam o neli sete makko yo jaa kaɓoye jihadi
sete o waɗɗi pucci kanko noon wuro ngo fof fadu ko mum ko heefereɓe kanko goto ko gaynako kanko goto woni hen julɗo o yi sete o ne arana waɗi mbuuɗu o huli o ƴetti ndemmiri ɗi o nanne wi mbaalo hayre kanko o ngabbi dow hayre to o dari nde o nani sawtu pucciɗi e yimɓe ɓe waɗɗiɓe pucci mbiya la ilaha illallah la ilaha illallah allah allah eɓa nani mbiya noon tan kanko no telli wona wiide la ilaha illallah o faye mabɓe allah la ilaha illallah o faye mabɓe nde ɓe jetti goto e sahabaɓe rasulu sallllahu alayhi wa sallam fiimo silama ene wiye usamatu fiimo silama wari mo Allah jippini ga aya qur'ana haalani nelaɗo Allah o wi wonde sahabaɓe ma ɓe nelɗaɓe hen goto wari ɓe mbari julɗo tama ɗum ɓe jeehi haɓe garti ɓe paani nelaɗo noon ɓe coyni ɗum nelaɗo lawori nelaɗo oɗon mbara julɗo mo ganduɗa o wi la ilaha illallahu laabi tati oɗon mbaram holko mbarduɗon kanko Usama to heɓɓi to o wi nelaɗo Allah kanko de addanimo wiide la ilaha illallah ko hulde bane amen tan nelaɗo a seeki ɓerde makko ha ganduɗa ko woni toon wona an han ma warede ko wiide la ilaha illallah kanko no wiya la ilaha illallah mbaram Allah jippini ayo Allah wi ya ayyuha ɓe mbarimo ɗum woni noon o wi fa sallama alayhim fa qalu ma sallama alayna illa taqiyatan fa qatalu e mbi oɗo salminiranen so wona hulde ɓe mbarimo wastaqu ghanamahum ɓe coggi ndemmin makko Allah jippini ayo Allah wi ya ayyuha alladhina amanu ehe moɗon gonɗinɓe Allah ida darabtum so on ɗannima on pelloyi jihade fi sabilillahi e diine Allah fata bayyanu peññininoɗe peññininoɗe ha gandon o ko julɗo walla wona julɗo wala taqulu hoto mbiyete e man alga e on beddiɗo ileykum feede mon assalama salminama calminɗo on tan hoto mbiye ɗum lasta mu'minina wona julɗo ala hoto mbiya noon tabtaguna pour tan oɗon ɗabba aradal hayata dunya kaake gurdam aduna aradal hayati dunya kaake gurdam aduna ɗum tan jiɗɗon ɗum tan woni haaju mon fa indallahi gande ene to Allah to maganimu galle kasiratun kewɗe ɗe ganduɗa so Allah ne wawi alɗin ɗon taw on barani kazalika ni kuntum gonnoɗon ni gonirnoɗon min qablu ko adino kon hefereɓe gonɗon mujarrad wiide on la ilaha illallah goppaɗon onon pourquoi oɗon mbaram wona ko ɗum min ɗon goppaɗon onon hol sababu ko oɗon mbaram fa mannallahu aleykum Allah moƴƴani on fatabayyanu ɗum peññinine ɗe haade mon warde julɓe hoto mbatte ɗum koye on nani hoto mbatte ɗum inna allaha Allah noon kana serani bima ta'maluna ko oɗon golla fo Allah khabirun ko kumpitiɗo kala ko mbawɗo wadde Allah nandi walla bima ta'maluna khabiran fa yajazikum bihi kanko woni joɓo won ɗum la yastabil qa'iduna noon fotata jooɗiɓe minal mu'minina to bange julɓe jooɗiɓe jahani jihadi ghayru uli darari tawde ɓe gona joomiraɓe loruji walla ghayra uli darari fo ne jangire ene wiye ghayru uli darari ene wiye ghayra uli darari so tawi Allah wi la yastabil qa'iduna minal mu'minina ghayru ɓe ganduɗa fotodirani jooɗiɓe tawa ko julɓe ghayru uli darari ɓe ganduɗa gona joomiraɓe loruji mo yahani jihadi wona gumɗo mo yahani jihadi wona boofo mo yahani jihadi wona ñawɗo Allah wi oɗo julɗo o fotodirta wol mujahiduna e fellowiyoɓe fi sabilillahi dina Allah potani de pelliri bi amwalihim jawɗele mumen wa anfusihim pittali mumen Allah wi ɓe potani e poti wadde faddala Allahu Allah ɓurni almujahidina haɓetanoɓe bi amwalihim e jawɗele mumen wa anfusihim pittali alal qayde jooɗiɓe hayso ko lor joƴƴini ɗumen Allah ɓurni yaɓɓe kam daraja tan ɓural aha anni o kamɓe poti kono noon ɓe jeehi e coccodirama ɓuri ɓo ɗum
wo kullan julɓe jooɗiɓe ɓe jahani jihadi sabu lorɓe wo kullan julɓe yaaɓe jihadi ene kattani ɓe ɓeɗo fof wa'adallahu lhusna Allah fodani ɗumen kam aljanna julɗo kam kattanɗo yaade jihadi yehi emo hattanani yaade jihadi ko hasabu hattande hattande joƴƴini ɗum Allah wi ɓe potani dey to banggue martaba kono kam fof kam ko aljanna pay wa faddala Allahu Allah noon ɓurni almujahidina haɓaɓe alal qa'idina e dow jooɗiɓe tawlor ala ajran jobdi aziman mawdi darajatin darajuji minhu ummade Allah awa maghfiratan e kafrangal wa rahmatan yurmede wa kana Allahu serani Allah ghafuran ko jafotoɗo jiyaɓe makko rahiman jurmotoɗo ɗumen anani wa nazala aya garo o jippi fi jama'atin koye dental aslamu jamnoɓe Allah to Makka kono walam yuhajiru perani jaɓino Allah kono jahani fa qutilu mbara yawma badrin ñalawma walde badri mbara ma al kuffari mbarda e hefereɓe malaikaji ɗi Allah nelno to Makka mbari ɓen julɓe mbardi ɗumen e hefereɓe Allah wi innal ladina tawaffahumul malaikatu julɓe ɓe ganduɗa malaikaji ene mbari ɗumen ɓe de zalimi anfusihim ɓe goni toñɓe koye mumen tatawaffahumul malaikatu ene sella kadi tawaffa ɓolo on Ibnu Malik wi wama bita ay nubtada qad yuktasar fihi ala ta katabayyana ibar katabyina libar ta goto o wi so tawi fuɗɗorima ta wuji ɗiɗi ene sella wattede ta goto tata ene sella mbiya tawaffa tata waffa walla mbiya tawaffa ko ene sella famide mbimine sella bisimillahi ko noon ɗum woni inna alladina tawaffahumul malaikatu tatawaffani woodi wona kono ene sella mbiya tawaffahumul malaikatu inna alladina tawaffahumul malaikatu julɓe ɓe ganduɗa malaikaji ne mbari ɗumen to nder Makka ɓeyde zalimi anfusihim ɓe goni toñɓe koye mumen qaalu nde malaikaji ɗi mbarata ɓe nde mbiɓe fima kuntum holko gonɗon e dow mum e alhaali diine mon holko haɗi on rewde Allah no poɗɗo rewrude Allah holko haɗi on ferde qaalu julɓe ɓe haade mumen mayde jaabi malaikaji e mbi kunna minen kay min laatinoma mustada'afina ko min loonanoɓe min ngala min mbawa ñimnude diine amen e min jiɗi rewde Allah kono so min mbi emin juula hefere ɓe ɓuri min doole mbara min fil anani fil arde nder leydi Makka qaalu malaikaji ɗi puriɓe mbiɓe alam takun ardullahi wasi'atan beele leydi Allah ndi yaajani fatuhajiru fiha pere so tawi on donki rewde ɗo henna Allah e ngoɗo wuro on donki fewnitade jalte wuro ngo payen ladde nde woni Allah fatuhajiru fiha min ardil kufri ila baladin akhar jalte leydi keferi peewe wuro won hono no woɓɓe ɓe mbaɗini Allah wi fa ulaika ɓeɗo julɓe ɓe malaikaji mbari toon ɓeɗo ma awahum jahannamu ɓeɗo ko jahannama pay ɓeɗo julɓe jeygol pay sabu ɓe ngala dalili ko haƴi ɓe rewde Allah e misala gonaɗo e hoore fonde mbiya a dañani no julduɗa walla a dañani no korduɗa sa wiyaɗa hoore woore wiɓe hata hoore walla no mbatten joni ni aɗa foti wadde hunde mbiya e min dey somi waɗi sa waɗan tan kadi yimɓe ñana e ma i Allah wima yawat hunde ma yimɓe walko Allah wi ko woppu ko yimɓe mbi ko sa salima a waɗi ko yimɓe ɓe mbi ko saabu hulde yimɓe ɓe sa mayinata jeygo haydara ala hen ɗum ala dalil so yimɓe ɓe mbima sa waɗi min jalta e ma yaltu yimɓe ɓe jaaha to yimɓe ɓe jaltata e ma wona kamɓe makkanaɓe julɓe wonnoɓe makka ɓe malaikaji mbari toon ɓe wona ɓe mbi ko ɓe dañata rewde Allah haɗi ɓe rewde Allah ko hefere ɓe soɓe mbayi rewde Allah ɓe koɓe mbaraɓe Allah wiyaɓe per yoɓe jaltu ko haɗi ɓe yaltude
wadde Allah yi ulayika ɓeeɗo ma waw jahannam ɓeeto ɓen gona jul ande kay ko noon ta somi waɗani xumbal tan wuro ngo wat tan gero mi hoɗo wat waɗani marhaba gay ɓen ɓe malaikaji mbari ɓe de zalimi anfusihim kañumen goni toñɓe koye mumen ɓe ko toñɓe koye mumen de holko woni toñde koye mabɓe bil mugami ma alkuffari wondude ɓe e hefereɓe ɓe goppi fergo qaalu malaikaji ɗi ɗe mbarata ɓe ne mbiɓe fima kuntum holko gonɗon e dow muɗum e alhaali diine mon holko haɗo rewde Allah qaalu ɓe jaabi eɓe gantina ɓe mbi kunna min laatinoma koye mustadafina ko min lowananoɓe ko min haɗanoɓe ñimnude diine amen fil arde leydi makka ɓe mbi min ñimnude diine ma kaɗeɗa wadde ko weeli Allah ɓe mbiya sa waɗi min taƴoma min jaltama no guure ɗe mbaɗat hen saji ni ɓe mbima sa waɗani ko boni tan eywa sa wonani e jeunesse tawa aɗa wawi salade ke mbimi so tawi jeunesse jaaɓi mboɗo fiya taw mi arata mboɗo joɗoto e rewɓe mboɗo jaɓa kono noon mami joɗoto e rewɓe tan force somi joɗodaki e rewɓe tan mi yalta wuuro mi yalta haydara ala hen yomi yalta wuuro mi waɗa ko weeli Allah ɓetta on onon yo wano no jambere hakkude hoore yo wel Allah tan ɗin so weeli Allah tan moƴƴi ko heddi ko so yo metto ala ko bonantuma enen ko gonga ma mbaɗirɗa noon wona elde yimɓe ɓe wona elande yimɓe ɓe ko pour ha wela Allah tan wat haydara bonnantama ɓe tawti piltaɓe ɓe gartu Allah wi ɓen de kam so maayi Allah wi malaikaji mbiɓe alam takun ardullahi wasi'atan beele leydi Allah ndi wona hen janji fatu hajiru fiha pere hen jalte makka paye gure goɗɗe ko ulaika Allah wi ɓeɗo waraɓe ma wahum tapporde maɓe jahannama ko jeygol wa sa'at bonide masira ruttorde illa al mustadafina so wona ɓe ganduɗa ko lowanaɓe min rijale worɓe taw ko nayeɓe o kos ngala haydara mbawa yaade won nisa e rewɓe wol wildani cukolon kon ganduɗa la stadi una kattanani hiila tan feere ngala feere ne mbawa yaade mbawa yaadude koyɗe mbawa yaade ngala jawdi kene nawa ɗumen ɓen kam ngala hen e rewɓe e nayeɓe ɓen kadi ngala hen ngala kene nawa ɗumen mbawa yaadude koyɗe ɓen kam ngala hen woni illa leyna Ibnu Abbas wi ana akuntu ana wa ummi min almustadafina min nisa'i wal wildani ñande hen mine nenam koye ɓen min jeeya min koye nayejo nenam ko nayejo min kom cukalel min galano min jaari wala yahtaduna sabilan mbawa fewde e lawol Allah wi fo ulaika ɓeyde kam asallahu yama jo Allah de an yafu anhum Allah yafoɓe wa kana Allahu serani Allah noon afuwan ko momtowo bakkotojo gafuran kafrowo wa man yuhajir fi sabilillahi kala mo feri e diine Allah yejide ma o dañ fil arde leydi he muragaman fergo kathiran hewgo wasa'atan yaajede to banggue arzigi wa man yakhruju kala mo yalti min bayti galle mum muhajiran ene ferana ila Allah fewde Allah wa rasuli ene laaɗo Allah umma yudrikul mawtu mayde tawi mo e lawol omo ferane Allah agaɗo waga ene wayno tabiti ajruhu jobdi o alallahi to Allah mimi kala geltuɗo galle mum ene ferani Allah ene laaɗo mum Allah ñaawi mayde tawi ɗum e lawol oɗo ko yinno dañde ko o dañi ɗum waɗino o wi waaji gooto koye bani leysin ko nayejo cheikhun maridun kabirun ko mawɗo nayejo eywa masalan kadi o sellani o wiyete ko junda'u bun dumrata ni o wiyete fa qala nde o nani on ɗon aaye Allah wi illa al mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani oy wallahi ma ana mimman istasna Allah wallahi mi wondiri Allah min kam be Allah wi ngala hen be min kam mi ala hen min de ko min nayejo kono fa inni kam la ajidu hilatan wallahi mbodo jogi feere no mbodo yara sabu wali min al mali mbodo jogi jawdi ma yablughni ila al madinati wa abada min mbodo jogi jawdi ke ene nawami fewde madina e ko buri wodude madina wallahi mi wondiri Allah la abitan nabi makkata hande wallahi mi walta e go wuro kanko nayejo wini akhrujini anani akhrujuni jaltine kam fa kharaju bihi be jaltinimo ala saririn e mbadi mo leecel be nawamo
o yoɓi yimɓe pour nawamo o faya madina hatta ataw bihi tan'ima haɓe gaddi mo nokkune wiye tan'im fa adrakahul mawtu o maayi ɗon o yetteke madina fasafaga bi yabinihi ala shimali itti ngoɗo ñaamo o foɓɓodira ɗum e ngoɗo nano o foɓɓodiri juuɗe makko summa qala o wi allahumma joomam hadihi ngoñaamo laka ko an jeyi wa hadihi ngonano li rasuli ko nelaɗo ma jeyi o bayi uka ala ma baya aka rasuluka mboɗo bay o ma an Allah hono no annabi ma o bay orinoma ni o waɗini jungo makko tan o maayi فبلغ خبره خبر مكو ينويت أصحاب رسول الله قال كاينو وندي بن الله فقالوا لو وافى المدينة لكان أتم وأوفى أجرا مكانا بي مدينة بي صحابة بن الله بي سو يتنو مدينة برنو تيمود بري كدي مثلا تيمود جبدي بري تيمود مثلا مجر ودهيك منه المشركون كفريب بي غوني جالد وقالوا بي ما أدرك ما طلب قال ما يكو قال ينو كو قال dañani dum Allah no jippini Allah wi faman yakhruju min baytihi kalama yalti galle mum muhajiran ena ferana ila Allah fewde Allah wa rasulihi ena ferana nelad Allah humma yudrikuhu al mawtu maayde tawi dum e lawol fagad waga o kam tabiti ajruhu jobdi mum ala Allah ta'ala ena wayno ko so yettoyinama ko dañanno ko o dañi ko annema ko tan jewete e mbi jiyaɗo Allah goto ko neɗɗo barannoɗo koye Allah wurtimi tan ko warde yimɓe o wari tan o wi kam o wari capanɗe jeenayo e jeenayo neɗɗo o warata o nani ceerno goto jiyaɗo Allah mawɗo o ummi o yehi toon pour yidde tuuboyde o yetti ceernajo o wimo o wi ngarmi ko tuubde ceerno o wimo ko mbaɗɗa o wi ceerno ko banmi ko mi yiɗa haalde ɗum ene heewi ceerno ala haalnam tan ko mbaɗɗa neɗɗo kayne tuubata ma haala ko waɗi o wi ceerno mi wari capanɗe jeenayo e jeenayo neɗɗo tawi ko Allah mi wari ɗum joni noon ngarmi ko jidde tuubde ɗo ma ɗo beele ñagonɗami Allah yaafomi ceerno wi bawɗo waɗande ɗum ala e ɗum he woɗɗomi o wari ceerno o watte capanɗe jewoni temedere o ɓenni ana ceerno no bawɗo jaɓande ɗum tub bawɗo walludema ala e ceerno kam yanta hen e bone ɓeyɗo e joni noon o wari woni temedere o dañi temedere o ɓenni o nani ceerno goɗɗo o yehi toon o anne kadi o habri ɗum ko waɗi ko ceerno wima Allah kay kam wi so tawi neɗɗo maayani ewa e keferako Allah ene wawi yafade ɗum noon argay ay wuro maniwo nan to ko jiyaɓe Allah ngoni toon gona toon aɗa rewda e mabɓe Allah hano Allah ñawri foof on toon aɗa rewda e mabɓe Allah hande Allah ñaawi foof so Allah ñaawi a maayi no Allah ala fof waɗa so welama yaafoma so welama ko Allah jeeyi so on wawi yafadema aɗa wawi wadde ɓuuri ɗum o yaafoma o ummi e on anniya o fayi to wuro to o yehi ha hakkunde wuro ngo walla o diwta hakkunde seeɗa tan o maayi o yettoyaki meeɗa kadi julde o meeɗa hoorde o yettoyaki o maayi nde o maayi nde maleykaji lepte ngari maleykaji yurmede Allah ngari ɗi gone foɗodirde maleykaji lepte ɗi mbi o comme ko jeygol tan fayi maleykaji yurmede ɗi mbi o kay ko aljanna tan fayi ɓe duudodira waaji o ɓeene pooɗa ga Allah neli maleyka yo ya ñaawaɓe maleyka o telli maleyka o ñaawi hakkunde maɓɓe ko maleyka o ñaawi hakkunde maɓɓe ɗo maleyka wiyeɓe me Allah wiyeɓe meeto to ummi to e to fay to hoto ɓuri ɓallade tawi koto ummino to ɓuri ɓallade maleykaji lepte ɗi yo nawma panamo jeygol tawi koto fay to ɓuri ɓallade maleykaji yurmede nawma panamo aljanna ɓe meeti ɓe tawi koto fay to ɓuri ɓallade panimo aljanna
hankan gasi haaj mo gasi ana woni innal ladina tawaffahumul malaika ando anani wa man yakhruj min baytihi muhajira ila Allah wa rasulihi on mo yalti galle mum ene ferani Allah ene ferani nelaado Allah ala ko nayi so wada jaboyde Allah summa yudrikul maut maayde seydum laawol fagar wagaaju ala Allah o jobdo ko tabiti Allah dañi mo jeer kasi ni wana wa kana Allah sayrani Allah ghafuran ko kafro wa rahiman jurmotor Allah wi wa idha darabtum so on dannima fil ardi elayt so on dannima elayt odon jaha faka annahu qala la ba'sa fil hijrati illi Allah wi ko baasi ala e pergol wala masaqqata to e ngala e pergol fiha e dan ngal dom bik afami de woni to e ngala hen li kawni salati tuksaru fiha sabu julde en uste e dangal wana hada min jumlati saati allati yarawnaha fi sabad dum do koy gede de Allah hokkata dannido to bange yaajede aywa woni non idha darabtum so on dannima dangal jungal buri famdude hen non ko arba'atu burudin shafa'i wal baridu non arba'atu farasikha sanani baridu ko farsa xeje nay non aywa ko kiloji tati laabi ne wana ko sappo didi ay dum laabi nay sapande nay e 10 kilometre wana aywa kilo ko ujunnaaje jeegom dira ko ujunnaaje jeegom dira wa zira'u non 36 asbu'an o wi dira ko hawrata ko capantati e jeegom pedendu wite dira wal asbu'i 6 sha'iratin ay wa sa'iratu 6 sa'iratin hankandi dum min sa'ril birzawni o wi ko pedendu ko lebi jeegom ko lebi jeegom e lebi masalan mbam puccu wa kana enda malikin wa kaza enda malikun ko non wi wa enda abi hanifa non ko salasata ayyamin min anani man aksara min aksari al ayyami ma al istirahati fala yasihhu al qasra fi aqall min 4 burudin enda malik wa shafi'i abi hanifa wi ustete ko ganda ene yara ne balde tati kala ko yarante balde tati no uste almami malik non shafi mbi ko 90 km na to wona balde tati mal istirahati tawane wonde poftugol fala yasihul qasu fi aqall min 4 burudi inda malik wa shafi'i malik shafi'i bi su manki 90 km sellata wala fi aqall min 3 ayyamin inda abi hanifa wi su manki balde tati ko ene yarane baltada usra so wana manasikul hajj o wi manasikul hajj non fa innahum yaksuruna fi aqall min zalika li sunnati o wi non so tawi non ko sa ummima makka afayi mina walla ummima mina fay muzdalifa so waktu tawi may la wala dusta aysa timmani sabu sunna sabu rasul sallallahu alaihi wasallam woni idha darabtum so on dannima fil ardi layd falaysa alaykum ala modon junahun bakala an taksuru ne gustoton min as-salati anani de e julde in khiftum so tawi on kuli an yaftinakum ne hebata on anani de ko on jida alladhina ben kafaru be ganda ko yeddube Allah innal kafirina sabu heferebe kay kanu la atima lakum wanande on aduwan ko anbe mubinan fenyimbe gani kefere kay ko gaño fenyimbe gani bayanu lil waqi wana koko jogori wana yidi wana idzaka fala mafhuma lahu wa bayyana fi sunnatu anna al murada bis safari dalil huwa arba'atu burudi won biiden ni wa marhalatani ko kirdini wa yukhadhu fi qawlihi fa laysa alaykum junahun annahu rukhsatun la wajibun anani de tawde Allah wi ko bakkar ala e mon so on gusti ndeke firtani ene waddi wana ay ko ene newi tan on newna nama tan so jidi uston ndeke sa ustani ala base wana afami non de wa alayhi shafi'i safiyan ko be ko dum jaari waddaki tan e mbi waddaki
a faami ɗon de alman mali no ustude julde ko sunna mo ngannduɗaa ko tengtinaɗo Abu Hanifa noon wi ne waɗɗi wa ida kunta an Muhammadu sa tawama fihi me mabɓe oɗon kuli añɓe fa agamta lahumu salata an yimnaniɓe julde anani dey faltaqum da'ifatun yo daro fedde minhum e mabɓe kamɓe julɓe ɓe maaka wondude e ma fedde wonde nde waɗa rikkile daro wal ya'khudhu fedde dardiide e ma nde noon yeɓe jaggu aslihatum kaɓirɗe mabɓe seɓe julde e ma goo fof etti silamum fawaɗo roofa tawi ko fetel jogii yo roof tawi ko silama jogii yo roof so faye julde fa ida sajadu so tawi onani juuloɓe ɓe juuli fal yakunu fedde nde juulani nde yeɓe laato min wara'ikum ɓe keeɗa caggal mon ɓe ndena on faamide woni sababu aya o jippade ko nelaɗo e sahabaɓe eɓe kaɓetno e wolde bani Anmar to batni Nakhla ɓe juutu subaru yoni tan kamɓe julɓe ɓe goppi silemeje ɗe ɓe gone julde hefere ɓe darti janane mabɓe te ɓe gonna koye habde waktu yoni tan kamɓe julɓe ɓe gone julde ɓe goppi silemeje ɗe ɓe gone julde tusubaru ɓe cilmini hefere ɓe nimsiti mi wayi hiiri en luppi enen kaɓa yimɓe gona julde darde enen jeeɓa ɗumen ɓe mbayande moññande woodi e hefere ɓe mbiya ɓe jogii julde wonde nden julde ɓurani ɓe yummiraɓe maɓɓe ɓurani ɓe babiraɓe maɓɓe so ɓe paye julde nden yul jannane maɓɓe haɗa nden julde Allah addirni Allah wi so oɗon juula an Muhammadu aɗa wonde e maɓɓe yeɓe pecce ɗiɗi hen feccere yo daro garda nde feccere yo julde ma so tawi koɗo ustete julna ɗumen darde wotere dartoyɗa sa dartima fedde nde juula darde heddi nde calmina dartoɗo ɓe dariɗo ɓene gara julde ma darde wonde nde tawi koɗo ustetake tawi ko farilla koɗo ustetake wonno ko darɗe nayi juuloton julna fedde adi nde darɗe ɗiɗi sa waɗi tawi a gayni a ummima a dartoyima fedde wonde nde kayre nde fedde nde juldatade yoɓe jokki julɓe ɓe calmina seɓe calmini ɓe dartoɗo ɓe darinoɗo ɓenne gara julde ma darɗe ɗiɗi ɗum woni fal yakunu fedde nde juulani nde yeɓe laato min wara'ikum ɓe gona caggal mon ɓe ndena on ha gay noon waltati on saha so on gayni yo ar da'ifatun fedde ukura wonde lam yusallude juulano fedde nde juulano nde nden yo ar fal yusallu yoɓe juldu maaka wondude ma kamɓene wal ya'khudhu yoɓe nangu hidrahum dentogol maɓɓe wa aslihatahum e kaɓirɗe maɓɓe waddallerina kafaru yiɗi ɓen ɗon hefereɓe law taghfuluna hanino on beltidima so on darima oɗon juula an aslihatikum ga kaɓirɗe moɗon sinno ko sagoji mabɓe joƴƴi noon silemeje ɗe ɓe jana e mon ɓe mbara on kono Allah wi jagge silemeje mon seɓe tawi on oɗon juula kele yummiraɓe mabɓe jokkon julde mon bonata aɗa taƴa dane kefeta juula Allah akbar cakke jogoma tat taƴa dane jokka huccide funnangue ala huccide hirnangue ala haalde ala fof bonnata julde fof bonnata julde jiɗɗa fof kuccita Allah wi on sahaɓe jinno ko beltino ɗon kaake mon fa yamiluna aleykum ɓe oño e dow mon mayla tan oñande wahida tan wotere ɗum wonno sagoji mabɓe wala junaha aleykum bakkara ala e moɗon in kana bikum adan so tawi lor ene moɗon min madarin ko wayno toɓo en aw kuntum marda walla on cellani Allah wi bakkara ala an tada o joƴƴi noon aslihatakum kaɓirɗe mon ɗe joƴƴi noon so jiiɗi joƴƴi basi ala wa khudu nange hidrakum dentogol mon e anɓe mon fodde no kattinirɗon inna allaha Allah noon a'adda o heblani lil kafirina hefere adaban lefte muhinan ɗe ganduɗa ko koynoje Allah wi fa ida qadaytumus salat so on gayni julde fadhkurullaha ñangtoɗe Allah hol ɗum mbiya subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar woni baqiyatu mbaɗe ɗum ene yiiɗa anani
qiyaman son jiɗi mbaɗon baagiyato oɗon jooɗi o qu'udan son jiɗi mbaɗon baagiyato oɗon leli oɗon qiyaman son jiɗi mbaɗon baagiyato oɗon dari o qu'udan son jiɗi mbaɗon baagiyato oɗon jooɗi wa ala junubikum son jiɗi kadi mbaɗon baagiyato oɗon lelori bangeje no jiɗɗa fof wat si ala yo waɗe tan fimi qiyaman o qu'udan wa ala junubikum mbi noon o wi wona baaqiyaatu o ko juulde nde so waktu yonti a waawa daraade njuula njooɗoɗa a waawa jooɗaade njuula leloɗa fof wat ene dagi oyo juule tan a faami ɗon de fa ida ɗma'anantum so on koolima noon hankanti heefereɓe jenata e mon Allah wi fa aqimu salata ñimne julde nde no foti juulirede ni sabu inna salata julde kanat latima alal mu'minina e dow julɓe kitaban ko windande nde ganduɗa mawqutan dottande waktu mum yewtata nemnetake so waktu ene juule wa nazala aya garo o jippi ko lamma ba'asa sallallahu alaihi wasallam da'ifatan fi dalabi abi sufyana Allah neli fedde yo ya yiilo Abu Sufyana jana e mumen wondi muɗum lamma raja'u min uhudin tumande ɓe gorti wolde uudi andi den julɓe ne heewi yuwaɓe an kanti noon kamɓe ɓe gofo fa sakkul jarahat ɓe gone wulditade min de junggam ngo gila ko piyaɗo hen silama jungo ngone Moussa o wi min de mboɗo fiyono sawre woñoldu ɗum ɗuɗo Moussa min de mboɗo fiyono silama e hoore ha joni sellani ko fon kadi sabaɓe ne gullito Allah jippini aya garowo Allah wi wala tahinu hoto lo'e fibtigai e ɗaɓɓude alqawmi heefereɓe ƴeewoyi heɓere kaɓe mabɓe in takunu te'lamuna so on laatima wonko muusata on oɗon muusni wonko muusata on fa innahum ya'lamuna kamɓene wonko muusata eɓe muusno kama ta'lamuna hono no muusnortoɗon ni so wonko muusata on kamɓene kay wonko muusataɓe hono ko muusata on ko ɗum woni in takunu ta'lamuna so on laatima oɗon muusno wonko muusata on fa innahum kamɓene kay ya'lamuna eɓe muusno kama ta'lamuna hono no muusnortoɗon ni oto kule habde mabɓe wa tarjuna te wal haalu onon oɗon jorti min Allahi to Allah to baraji ma la yarjuna kamɓe heke heefereɓe keɓe jortaki onon kam oɗon jorti so on mayinade aljanna hikka fene so mayi ko fay jortaki ɗum wa kana Allahu serani Allah aliman ko ganduɗo kala hunde hakiman ñeñuɗo aya garowo o jippi ko gorko goto ene wiye ɗumatu bun ubayriq wiye ɓe gurtudaɗe mabɓe walla min deƴaɓe ngayen walla ɓe keɓoya palace uji goɗɗi so mbade jogi haalanmo on lebti koy yo deƴƴu walla o usta dande a faami o wi oɗo aya jippi ko golle oɗo gorko goto ne wiye ɗumatu bun ubayriq ko jaljallo goto o wujji mekeñ o noon ko jamma o wujji ɗum kanko jaljallo o ɗo wujji mekeñ o wonno koye gafakke o waɗi ko condi ndi ko condi daneeri ne wawi taw ko puudar wawi taw ko condi gawri ko daneeri kam mekeñ o ko hen wonno o yaltini mekeñ o e nder masalan gafakke he andi tasoto e makko kadi mekeñ o no suudir ɗum ni yaha condi ni yuppo e laawol hawa are galle yahudiyanke goto ko sehil makko kanko oɗo ɗumata koye sahabaɓe nelaɗo jeeno o wujji mekeñ o are e galle yahudiyanke o noon o wi moftanam mekeñ o yahudiyanke o ko sehil makko moftanimo yi ha weeti joom mekeñ en jiyani mekeñ ndewe e leydi e ndewe condi ene ndewi hen ha jettiɗo mekeñ o mofta ɗon naati ɗon mbima an de mekeñ amen gujjaɗo ko ɗo woni on wi min debbo ɗo joguiɗo mekeñ kono komi desdaɗo hol desnuɗoma ɗumatu diallo biyete ɗumatu diallo resnimi mekeñ o nan ɗo ɓe jeehi to ɗumatu
e mbi ɗumatu an wujji meken amen ɗumatu wi wona gonga wujji meken on ko yahudiyanke o ko takki yahudiyanke o takki yahudiyanke o wonde ko kañum wujji yahudiyanke wi wujjani o wondi o wi ko yahudiyanke o wujji nela sallallahu alaihi wasallam noon tawde ko sahaba ko julɗo miiji julɗo kam jaranta ɗum wonde e fenande sabu ƴewde hoore mum wayni nelaɗo haqqe koreji makko ngari mbi minen fof komin seedeji kanko ɗumatu Diallo koreji makko ngari mbi komin seedeji wonde oɗo wona gujjo o yahudiyanke hay ñande ɗum wonko wujjuno o nanga ko kanko tan fota wonde kanko wujji ɗumatu o meeɗa wujjude koreji makko mbi noon nelaɗo wi tawde ko noon yiɗi tajje jungo yahudiyanke de nelaɗo himmani tajji jungo yahudiyanke Allah jippini aya garowo o Allah wi innanu min anzalna ilayka min jippini fewde ma alkitaba min jippiniri fewde ma alkitaba qur'ana min jippini ɗum bil haqiqa gon holko min jippiniri li tahkuma beele ñaawirade baynan nasi hakkunde yimɓe beele ñaawira bima araka Allah ko Allah andinma ko ɗum min jippiniri wala takun hoto laatono lil kha'inina jamfotoɓe hoddiɓe mumen hoto laatono ɓe khasiman ka beññodiɗo hoto walluɓe de wastaghfirillah muhammadu imsinuɗo Allah inna allaha Allah kana o serani ghafuran ko jafotoɗo rahiman jurmotoɗo a himmani tajji jungo o yato ñange imsino a waɗani kono imsino wala tujadilu hoto wallondir anil ladina gaɓen yahtanuna anfusahum be enen jam fo koye mumen inna allaha Allah la yuhibbu kulla khawwanin man kana khawwanan asiman Allah yiɗa mo ganduɗa ko o laatiɗo khawwanan kewɗo jamfa asiman kewɗo bakka Allah yiɗa on yastakhfuna kanko oɗo ɗumatu Diallo eɓe cuuɗo kanko e koleji makko sabu gacce eɓe cuuɗo minan nasi yimɓe kono wala yastakhfuna ɓe mbawa suuɗade min Allah e Allah Allah kam ɓe mbawa suuɗade wa huwa Allah ma'ahum ene wonde mabɓe e gandal mum iz yubayyituna tuma nde ɓe mbaali eɓe cuuɗa ma la yarda ko Allah welaka minal qawli konngol ko Allah welaka to kangol eɓe mbaldi wadde malde takkude yahudiyanke o Allah wiina tawande ɓe mbaɗata nden feere nde wa kana Allahu latima Allah bima ya'maluna keɓe gollata mo hiiɗen ko peltiɗo hen gandal ha antum onon haula'i ehey mon ɓeeɗo jadaltum anhum oɗon ballodira ga maɓɓe ɗumatu e koreji mum oɗon balla ɗumen fil hayati dunya e gurdam aduna faman yujadilu llaha anhum hol bawɗo weññodirde Allah ñande yawmal qiyamati anhum ga maɓɓe son balliɓe ɗo hande ñande darga hol bawɗo walludeɓe oɗo ɗumatu cayseyagu waɗi ngu onon fof oɗon ndenda oɗon balla ɗumatu wadde cayseyagu oɗon balla ɗum takkude ñande yawmal qiyamati so ɗumatu darima e yeeso Allah hol bawɗo weññodirde Allah e yeeso mum ñande hen minen jingantamo ñande hen ono mbaɗa noon amman yakunu walla holi on mo ene laato alayhim e wuyɓe ɓe wakilan mo ganduɗa ko wakil hol baɗo hol gono wakil makko ñande hen ɓe ko min woni daraniɗomo jawabu mum la ahadan yafalu dhalik hay goto wawade wa man ya'mal su'an kalama golli ko boni aw yadlim nafsahu walla tooñi hoore mum summa yastaghfirillaha rutti imsiniɗo Allah yajidillaha ma o taw Allah ghafuran ko jafotoɗomo rahiman jurmotoɗo kala mo waɗi ko boni imsini nimsiti woppi walla tooñi hoore mum imsini nimsiti woppi Allah yimi jaafo kono wa man yaksib ithman kala mo faggiti bakka fa innama yaksibuhu ala nafsihi ko faggiti ko koye makko artata
wa kana Allahu latima Allah aliman ko gando hakiman ñeñuɗo wa man yaksib khadi'atan kala mo faggiti bakka tokoso aw isman walla faggiti bakkan mawɗo humma yarmi bihi o ƴetti bakkaɗo o weddi ɗum bari an mo waɗani hay goto mo waɗani hay hunde mbaɗɗa ko boni ittuɗa ko boni ko beddiɗa takkuɗa goɗɗo mo waɗani humma yarmi bihi o ƴetti bakkan mo waɗi o weddi ɗum bari an kisto mo waɗani o itti o takki ɗum no mbatten hen saji ni mbaɗa ko boni tan mbiyeɗa ko an waɗi mbiya ala ko kaari waɗi Allah wi faqadi tamala on de kam rontima buhutanan toñange o ismane bakkar mo binan pen o de rontima bone o de rontima bakkar mawɗo walawla fadlullahi sannatan wana ɓural Allah alayka ma an Muhammad wa rahmatuhu sannatan wana yurmede Allah e rendema la hammat ma himmantuno da'ifatun fedde minhu e mabbe an yudilluka ne majjintuma sannatan wana Allah en yurmima sannatan wana Allah en renma be do heferebe mabbe ndewe teno ha gonta koddu be majjinma e ga ko telline mako Allah wi o ma yudilluna be majjinta non illa anfusahum so wana ko e mabbe te wama yadurrunaka be bawa lolu dama min shayna idara ke tampena ko e mabbe aha bone ko be badata ko koye mabbe tan artana ayatra ko ma an wa anzala Allahu alayka alkitaba Allah non jippine ma qur'ana wal hikmata e nyaawoje qur'ana wa Allah maka Allah andini may qur'ana malam takun ta'lamu ka andano to bangi nyaawoje ka andano to bangi ko wirni Allah andini ma wa kana fadlullahi sayrani qural Allah alayka ma an Muhammadu aziman namun la khayra jam kay ala fi kathirin ko heewi min najwahum e deyuji mabɓe kamɓe deeyoɓe yimɓe deeyoɓe ko heewi e deyuji ɗi waɗa ka barke illa noon man amara bi sadaqatin aw ma'rufin so wana noon deeyo ɓe ganduɗa ene ndeeya ene jamire yo sadaqa waɗe aw ma'rufin walla ene ndeeya yo moƴƴere waɗe aw islahim baynan nasi walla ene ndeeya kaari e kaari ne kaɓi bedditinen kaari e kaari ne kaɓi mbaɗen feere ɓe duttodira kaari joom suudu mum ko cuutiɗo mbaɗen feere gastiren gon deyde ene moƴƴi eɗen jiiɗi maade juma eɗen ndeeya kaari e kaari ne ndesdira eɗen ndeeya kaari ne yiɗi kaari ne ƴawa ɗum eɗen ndeeya kaari ne haaɓe bawa mum eɗen ndeeya kaari ne haaɓe yum mum eɗen ndeeya ɗum fof ne moƴƴi kono deeyo won aɗa ka barke wa man yafa'al zalika kala mo waɗi ɗeɗo geɗe ko wayno deeya ene yamiri moƴƴere deeya ene yamiri fewnude hakkude yimɓe Allah wi ibtigha o waɗi ɗum tan ko ɗaɓɓude mardatillahi weliya Allah hay hunde o waɗirani ɗum so wona ha wela Allah fa sawfa nu'tihi Allah wi oɗo mamin joɓ ɗum ajran jobde aziman mawdi wa man yushaqiqi rasula kala mo lurodiri e nelaɗo Allah min baadi caggal ma tabayyana lahul huda caggal ne feeñanimo peewal o yattabi'a o rewi ghayra sabilil mu'minina taw wana lawol julɓe o rewi lawol ngol o wela Allah wi nu wallihi min mbaɗamo ko gondiɗo mata walla ko ɗaɓɓi wondude ko min dewnamo e mo rewi o tawi tan dewɗa tan ko bonande Allah wi jiɗɗo ɗum nu wallihi mata walla nu wallihi min mbaɗamo o wonda mata walla ko yiɗi wondude ko tawi ko seyɗade min ɗaɓɓata ni mata wallahu min ad-dalali tawde ko majjere bi an nukhalli baynahu wa bayna fi dunya hakkude makko e majjere de min goppitaɓe o rewa hen ko nuslihi min nannamo jahannama jeygol wiyeteni o sumoto wa sa'at boni noon masira ruttorde tawde ko jahannam sabu inna allaha Allah la yaghfiru o yafatako an yushraka bihi nde o rendinte e makko nde rendinte e makko o jaɓata ala rewa jalan ha maya ala wa yaghfiru omo yaafo noon ma duna zalik ko wana rewde jalan ha maya kala bakkan mo mbawɗa wadde tawde wana rewde jalan Allah wi ne yaafo liman yasha mo wela
mo welaka wa man yushrik billahi kala mo rendine Allah ko wana Allah faqad dalla on kam majji dalalan majjere ba'idan wuddude gonga in yad'una kambe heferebe be ndewani min dunihi ko wana Allah illa inasan so wana jalangeji debbi ko ena laata en uzza en manata en Allah wi wa in yad'una be ndewani kay illa saydan so wana saydane maridan mo ganda ko candalo la'anahu Allah Allah kay hudimo kodinimo yurmede mum wa qala shaydane hin iblisa o wi Allah la attakhidanna minni mi wondi mami jogi tan hooram min ibadika e jiya ma nasiban gadal mafrudan parlangal mami noddube be doftobe iblis wi non mami wi be ngare doftede kam wala udillannahum mi woodi minne mami majjidbe ga gonga wala umanniyannahum mi woodi mami wonnube mi weddo e berde mabbe mi wi'a on yutat balde mi weddo e berde mabbe ummital ala mi weddo e berde mabbe kasbore ala mami hokkube mami wonnube ngoodela wana wonde on ngoodela mami wonnube wala amurannahum Allah nala iblis wi mi woni mami yamir leñol jiyaabe maabe an Allah mami yamirbe holko jamirtumi be fala yu batti kunna yebe taj adanal an ami noppi nemaraji mi yebe jel nemoruji dumbe ko calangeji jeyi am wiibe non wala amurannahum wallahi mami yamirbe holko jamirtumi be mami wiibe fal yughayyirunna yebe baylu khalqallahi tago Allah ko Allah dangnuno yebe karmin ko Allah harminno yebe dangnu mami wi non ko waɗani waɗide warada annahum 999 min kulli alfin ko wi ma o jogito nasiban mafrudan e jiyaɓe maɓe an Allah mami jogito hen gueɗal ngal ganduɗa ko parlangal ngal ɗon ɓen ɗon jiyaɓe ɓe o wi ɓe yawmal qiyamati rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi ñande yawmal qiyamati ujunere fof temedde jeenayo e capanɗe jeenayo ɓen ko rewnoɓe iblis ko jeygol pay goto teela pay aljanna ha yimɓe fof gasa lima fil hadis ɓe mbi rasulu sallah sallam ɗum hawnaki anelaɗo wima ma antum fi man siwakum onon ɓeɗo julɓe on mbayani eɓe gonani onon illa ka shi'rati lbaydai fi thawd so wona leeɓel danewel no waye ngaari ɓaleri kurum ni noon mbaɗon julɓe baye hefereɓe to banggue keewal kono leeɓol danowol gotol e nder leeɓi ɓaleji ngaari no mbayni noon julɓe me famɗude julɓe pamɗin fewi heddi julɓe ko moɗi sondo en kono en pam keewani ko moɗi sondo noon sabu wa warada kadi joli anna yawma alqiyamati yaqulu llahu li adama Allah ñande darga wiya adama ukhruj min zurriyatika yo worko jaltinɗa e leñol ma ngol bu'isan naru jeygol hankandi nelama koy fa yaqulu ya rabbi wa ma bu'isan naru kanko adama o wiya Allah holko jeygol nela e dow mum fa yaqulu llahu taala Allah wiyamo ukhruj min kulli alfin 999 kala he ujunere ittu temedde jeenayo e capanɗe jeenayo ɓen pay ko jeygol fa enda zalika tashibul adfal min shiddati lawri so wi noon tan cukolon mbaɗa leyɓe daneji woni yawman yaj'alul wildana siban on ñala maaroy iblis wi noon ko wi ko o waɗi wa min zalika ene hen kadi taghyiru sifati nabiyina alwaqi'i min alyahudi wan nasara ay ɗum ɗo ko iblis wi wonde ma yamir yimɓe ɓe yo mbaylu tago Allah ene hen ko ganduɗa sifaji annabi o gonɗe tawreta yahudiyankoɓe mbayli an nasara en sifaji annabi gonnoɗo linjira ɓe mbayli wa taghayyuru kutubihim e baylugol defte mabɓe wa min zalika ene ko iblis wi ko kadi
taghyirul jismi waydude ɓanndu mum a wayra neɗɗo ne ɓawli kurum tan patton joni tan ɗo biɗi Abdoul Ndiaye ɗo tan wajja tan Allah ne ɓawlinma mbiya an a ɓawlata Allah wawa tagde ko an wawi tagde coodoya heesal tobzel akaña emos movat le cooda ɗum mbaɗa e ɓanndu ma escalay ɗum ɓuri yawde wojjinde cooda ɗum mbaɗa e ɓanndu ma beele aɗa wajja ngol boɗowol sa bankina nde a wawlat nde a wajjano a fenat ɗaccu tan ɓawlala ko bonnantuma momman mbolen no goddiri ni Allah waɗi ɓe noon ande ɓawlu tan ko bonnantuma ene hen tagyiru jibbil wasmi ko wayno sokade e nder tuppade mbiɗa kadi Allah wawa ɓawlinde tondu an wawi ɓawlinde jaaha ɓawlinoya wa tagyiru shi'ri bil wasl noonne kay leeɓi ma Allah rokkanima juuɗe mbiya a woy sa yo Allah rokkata kam leeɓi juuɗɗi jaaha coodoya bitik temen nayyi cooda kerli mbaɗa e noppi ma mbaɗa e hoore ma mbetene ene yurto mbiyaɗe ñemtina madameɓe lima fil hadisi nelaɗo Allah o wi la'ana Allahu alwasimata wal mustawsimata Allah dey huɗi tuppiɗo e tuppuɗo fof joom lelnowo tuppa o Allah huɗi on leliɗo tuppi o Allah huɗi ɗum wal wasilata wal mustawsilata Allah huɗi coɗɗo kerli gorko cooɗoyɗo kerli totti debbo mum yo moroyo Allah huɗi on gorko debbo coɗɗo kerli waɗe sukunu mum Allah huɗi ɗum debbo morɗomo o Allah huɗi ɗum morɗo o e moraɗo e coodoyɗo fof Allah huɗi tenelaɗo Allah wi noon koko jaaba sa itti temeɗi a soodi kerli a totti debbo yo ñaamta yo wat dimbal jaboot ganda hoyi Iblis a yante mumannen aha wa man yattakhidhi seydana waliyan kala mo jogiti seydane ko ɗoftotoɗo ɗum min dunillahi ko wana Allah a jaggi seydane aɗa ɗofto goppa Allah o de faqad khasira perti khusranan perte mo binan peñ sabu ya'iduhum seydane o fodanta yimɓe ɓe ko on juutat balɗe de wo yumannihim omo wonnaɓe ko jiɗɗon fof mo on keɓ omo haalanaɓe ummital ala omo haalanaɓe jogdi ala wama ya'iduhum cheyɗanu seyɗane fodanani yimɓe illa gururan so wona komte ulaika ɓeeɗo waɓɓe ɗe gueɗe rewɓe Iblis ko wi ko ɓe ma'wahum tappode men jahannamu ko jeygol Iblisa wallahi Iblis ko jonta Iblis wallahi ko jonta nde Allah wimo yo sujjan baba Adama o sali Allah haali ko ha gasi wi yaltu bureau jam ɗi mum yaltu walla maya o wi aywa so min on ko yinni anzirni ɗay mo jonta ha darga tan muña noon Allah wi ala woɗɗi seeɗa mboɗo wawi muñandema noon kam an kanti ila nafhatil ula kam bimi kam innaka minal munzirin ila yawmil waqti ma'lum kam don kam muñani mo ɗum kono so ɓenni ɗon ala hen kama yo o wi wadde noon min on ko jinni haal Allah haal o wi la ahtani kanna zurriyatahu tawde ko ni mbaɗɗaɓe ay o ko jibini ko mami jawlo hen ko belami ha heewa beele min yanta am min nadde jeygol Allah wiya min yamiriya mi ayani o waɗi tereji bar yimɓe mbaɗa tarna basuji ƴeew godrongo e woɗɗude ni ƴeew jamanu e ɓallade waktu ere Allahu akbar yimɓe fof ene keɗi hay goto yaata hay yoɓetake ƴeew so takkusan yoni 3 heures mbiya yo neɗɗo ya guila tardani jaaha daga biye itta kalima naata Allah yiɗa annabi Allah yiɗa juula takkusan tawma toon a juulani futoro tawma toon a juulani te mbiɗa ka julɗo a fenat an wana julɗo ka julɗo a wana julɗo ka julɗo an a faami ƴeew jama nana a yahani toon yoɓetake force ala ko Allah ko wartan ar ɗo garaɗo yurnoɗo fiye karwasuji ko mbatta to Iblis ceerno ko gojontade Allah dey wallimo Iblis kay Allah walli ɗum tigui rigui kumbal waɗa ñalla amde ha mbiya ceɓet walla yummiraɗo seytane
yummiraɗo seytane murno gudel mum wiya hande koye ma Allah yaafo Allah jogo yaafade watte Allah yaafata komo cekke jogete tan an hol ino ɓuyi ko Allah yaafata ma hande de ha Allah yaafo Allah yaafoma ni a tawi Allah ka yaafata koma tawi a ƴetti course ma aɗa haɓɓe gudel aɗa wedditi caggal Allah hande koye ma Allah yaafo i Allah jogo yaafade i Allah ka yaafata ko teɓu perguitiɗo wona kay teyɗo kay ala teyɗo kay gañoto tan perguitiɗo noon Allah ne wawi yaafade faamiɗo de bisimilla iblis ko jontaɗo noon ɗum waɗi noon ko wiima ko ɗum waɗi ko ene wawi wonde ko haala wonde ñande yawmal qiyamati kala ujunere neɗɗo goto natata aljanna ene wawi wonde ceer kala ujunere goto natata aljanna ko wiyoɓe ko julɓe gona julɓe wona ko wiyata ko julɓe fof woni julɓe ene hen julɓe yulɓe ene hen naafiqeɓe ko woni julɓe ko cetta seeɗa kina hewani wona ko tukkata tiire leydi ko fof wondi julɓe ƴeewɓe goda ko enen mbaɗa tan kono alaɗo diine dare mumen ɓe ganda hunde so tawi yi ko bonno ɗum tan joni joni bonno on kay comme mbimi aɗa wirdi joni joni lazima gayni tan fijirde nanɗa waɗa tan aɗa ɗamini capanɗe nayyi tan e so tawi ami tan jomum ñande nde ɓiyam o suddetede o ari o lengui tan aɗa ɗamini deesa tan bonnoya hen ko bannoɗa ko foof ñande o kay wona julɗo ko say joni joni tan dengelel joni joni tan lazim wonno salatul fatiha a gayni a morli kursel dengelel tan a fayi to ceerno kaka ngaɗa an ka wona julɗo joni joni tan a juuli aɗa heppa ko gaynata teere hande ko camaraɓe hoode mbaddata bal atan a fayi to an wona julɗo ka say ceerno a bonni ko ɓon julɗo o bonni ko ɓon gila aɗa juula aɗa miijono baalo wona ɗo pinnatirta gila aɗa juula Youssou Ndour nana fiija hande aren dañal salano hande ko Youssou Ndour fijata toon ñande ƴettu ujunnaji kam natoya aɗa heppa ko gayta julde walla Modou Lo cekke jogol lo sako Modou mum ha kaka ngal wona ko wiyata julɓe ko ɗum woni ko wona ɗum waɗi ɗum hewani fewi ulaika ɓe kay ma'awahum jahannamu ɓe kay tapporde men ko jeygol tan aha ɓe kay ko jeygol tan payi ya nelaɗo mbano famɗude ni ala no poti hedde ujunere en kala e aduna foof poola ande ko ɓe gonno juɗo ceer tawi kay wiye kay isruna sabiruna yaglibu miyetayi yimɓe noga so mbayi temedɗi ɗo ko yimɓe noga tiɗɓe de mbiya ya ɓoyde julɓe puɗɗi loode o hoyfino o wi ala ana hafa fallawde o watta temedere fof temedde ɗiɗi ujunere fof ujunere joni kala ujunnaje sappo keefeero mbawi temedde ɗiɗi ujunere juuɗo ƴeew Sénégal 95% ko julɓe capanɗe jeenayyi e joyo ko julɓe e nder Sénégal wiyoɓe ko julɓe joyoɓe goni heefereɓe ƴeew joni dendagal l'islam fof ala e Sénégal kamɓe jeeyi e andi kay ɓe koyi andi kay julɓe koyi kala ko wiyete l'islam ala e Sénégal hande hay wona ñawore mum wona kettugo mum wona korti mum kala ko julɓe mbaɗatno en mbaɗani no kottirten en koɗirani noon en ñamirani noon en desirani noon en ala fof ko mbaɗɗen kala ko wiyete l'islam en mbaɗani sana hana jamaji en kadi yimɓe nante gasi Allah okuma tan kadi yimɓe ɗanaɗe gasi kono hay hunde wona nelaɗo noon wino wona wi so diine o aduna on e gasa ma yi jamaji ɗini mbi pip kono hay goto ala toon ko fitti ko wona yimɓe goni toon wona yimɓe ala ko keewal tan mumitiri woni nder jamaji ala ko woni toon aɗa juula jamaɗo oppi galle waɗi waɗa ko wela ko firti debbo ma nan waɗa ko wela ɓiye nan waɗa ko wela aɗa woni jama ko mbatta toon arta hoto juulu hoto hoor won keefeero pofta sabu ko ɓe tampini yoɓema tan a yiiɗa hay goto fina a yiiɗa hay goto tina aɗa nder jamaɗe juula Allah jaɓanen julde ulaika ɓe kay ma wawum tappode men jahannamu aha ɓe kay ko jahannamu tan payi hay so juuli hay so koori haydara wala yajiduna ɓe dañata an ha ga jahannama mahisan ko wiyete bapporgal